إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دنيتا جميرا سبحانه وتعالى محوري أن هندبو على ربا سعبان دمر ندسب ويقوم hijra annabi sallallahu alaihi wasallam umar hitande ujinere itemere nay e chapande nay e joy ko waji dede be de runa sarati dabo umar nyandi no gas e go mi ladia umar hitande ujinere didi e no gas e nay ndon handi majlis amin temere be no gas e go der deftira amin alfikr muyassar den bo min non volwana hala sumai ande min wolo nan do ko larani adabu siyam ne diji sumai kala ko huwa non nane ma islama jangini ma nedi hatta nastugo bawo sudu fu islama jangini ma nedi nastugo bawo sudu hanu a wona ta haba sudu man pat jangani ma jangini ma nediji to banni sumai fu do mari nedi o bi huna umurun yustahabbu lisaimi mura'atuha wa ilayka bayanuha o bi don ton fiji yida masumowo renadi den bo jotta wanginte dum on sumowo renata aran kam o bi ma as-suhur mbayirari fan anas qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasakharu fa inna fi as-suhuri baraka wa yatahaqqaqu as-suhuru walau bi jur'ati ma'in qala sallallahu alayhi wa sallam tasahharu walau bi jur'ati ma'in wa yufaddilu at-tamru fan abi hurairah radhiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala ni'mas suhul mu'min at-tamru wa biata arankam mbayrari ngam anas bi annabi sallallahu alayhi wa sallam bi mbayre gam ham bayirari do barka dun ko wadi barka woni ham bayirari bo gam wakati man jawmirawo jippata asama dunya wara do jama jiyabe mako moy on turata mi yafu mi yafa dum moy on turata mi risku mi hokka dum e mon turata mi hajiji mako mi humtana mo wakati man to a ummi ambayiri annabi sallallahu alaihi wasallam wi afondo tiran be barka den bo wakati on je ko goddo bayrata hani ni wakati man katawa odo jodi odo yida be jawmirawo mako ay jawmirawo manti sahabon biata kanu min al-layli qalilan ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun be lati sedda der jemma on be danata den wakati mbayrari man do wo be rotora Allah yafwe toni ajuddo on kam annabi junani ma sallallahu alaihi wasallam bima danu go bako julugo isha'i wanyama e banin ngewta bawo isha'i bo do bo wanyama ko wadi ngam o do yidi anastalaw aya asibtina yonkima den bo yaluma do mari hakke do ma
ragare jemma bo a umma ayida be jawmirawo ma kanju wadi to goddo juli isa'i ni o nasta amma a jula isa'i denon do mari temple ha o nyaata on hira on sankitita ton bo se jamdi gotel ni kam to a wali wakkati man do nde ya ummata irin ma don walata to wali se vietora to anda irin do rurado faggita zunuba ngam da ko annabi sallallahu alaihi wasallam bima nange a wurti diga fajiri aya nyalli ha yasi a acci iyalu ma hasare nda debbo man da bikoy ma den kikire gonda a warti wakkati a hokkata be hakke mabbe a dilli fena do hira ha yasi be sobirabe mabbe on nyalli dibe mabbe dego debbo ma fauni ngam a lara fauni ma ko a biya mo bodi amma a wartai sende o dani fauni man sende vidi dikoy ma ay a yawti dibe mabbe sakkunta anana dum on be jami be ha jangirde dum on be vi ha jangirde kambe fu be dani den wakkati be dawata be dilla jangirde go bo anado dani warta en dam wala hakune mabbe bikoy ma a andata masalaji mabbe sakkunta ma a yawti dabe mabbe a anda be wanci dita be en be jodi dita do fu se a tefa andugo a jorota ko an vol nyoji da be yalu ma sakonta anda dum on dama tamo dum noy saleman wonata do fu anda ankam ankan dinya do sefna waddani hada timi anka do yiyayo a wadani mo ko dum ejum pat a o mari haje to a warti do bo on jodo on yewtida do ko larani ngurndam mon do ko larani bikkoy mon noy saleman tammi wongo do parce on jodo on yewtida be mako amma sam adilli temple ankam ato on jodata on hira sen jamdi gotel den ba ummata ko sen jamdi jinai to do se goddo renta to wakkati man kam wona goddo do jodi do yida be jawmirawo mako imma o dun nafa imma do tora Allah yafuwe den ban do mari hajeji mu ayi pat do talo problem don diga fede ndu mako ha gasa hore mako amma bo ummata o dun ta istighfaru o vi bo se Allah humtina mu haje mako no Allah humtinta ma haje ma a ummai aturi Allah annabi sallallahu alaihi wasallam vima bo dungo istighfar do don mabbita lawul risku ngam goddo fere turan Allah o turan Allah Allah jabata ko wadi zunubaji mako dudi zunubaji man on hendata hakkunde ma be jawmirawo kanjo wadi to goddo wadi vima kai kanko ga jotta ka o famay ngurndam mako dumu man yata ko o memi fu yahata vimo dina istighfar ngam to dudi ni istighfar zunubaji ma Allah do hefana ma zunubaji ma istighfar man to nyamti zunubaji ma wakati man to abanti juude Allah bo humtana ma hajima din bo abidina la hawla wala quwwata illa billah to do parkala konde pat to awawan diga nyamji tati bereta adu nafa to awawan bon jamdi nay ha wakati be nomin ta fu adu jodi ko adu nafa to do man badditi en non bo to ayidi bo wato hajeji ma hunta bo se adaita haram bo amma annabi sallallahu alaihi wasallam zakara rajula yudilu safar ash'asa akbar don annabi sallallahu alaihi wasallam inni mo biata don ummi juttini jahangal den ha jahangal mako man do hakke o suglanta hore mako gasa hore mako pat morli hakke o yiwata o penyata gasa hore mako eno non hasul lare ma mabbi gasa hore mako den bo ya muddi ya daihi ila sama o bangti bo juude mako ha asama wa qala ya rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bi haram fa anna yustajabu la annabi sallallahu alaihi wasallam jeta bangti bo juude mako ha do don der shartiji hidde ko Allah jabana ma du'a ma do go ka sai abanta juude ya tura Allah hajiji ma den bon da goddo do bo don do jahangal annabi sallallahu alaihi wasallam bi himbe on ben Allah jabata du'a e jama belaw himbe goddo mo woni do jahangal Allah do jaba du'a mako bani bo goddo mo be toni Allah do jaba du'a mako law bani bo to saru en ma wadani ma du'a do fu Allah do jaba dum law jotta kan da don do jahangal hakke o suklanta hore mako ma gasa hore mako pat morli den gon da sor lare
dan o bangti juude mako daga ka shardiji o hebbitinta ha Allah jabina mo du'a je mako badda o hebbitini amma ko wadi Allah jabinta mo du'a mako gam wa madamu haramu gam nyandu mako dum haram dal o faggiti tako o nyamata man do dum haram imma babal o huwata goddon be wosi mako gal be do yoba ma lewru den amma to goddo wari dabbutugo service ma hakku gal man do bo a bi'a sinnyenta mo ay seto waddi hokki ma hunde fere do man do anda harama nyamata annabi sallallahu alaihi wasallam neri sabu jo fere ya jabu zakka o dilli o mofti zakkaji man pat ha wuro fere do dilli jabugo zakka man do se do hokki mo kanko fu dan saudu sedda do warto bi'ata annabi jo ay ya rasulullah da do ma jemon do bo min bo jabbe hokki am annabi sallallahu alaihi wasallam ummi fa'i min bartan o biya ta ko wadi himbe kam to on huuni be on hokki be kugal den be dilla be lorta be biya ma ay ndado ma je be hokki am do won daje mun to don no jodi asudu dada mako kam do man do wadan no tawo muna ni kam wato kugal ka to be hosima be do yobama to haramun fahinta be wara be saha ma do kugal man fahinta ajaba dagata to haram sakunta ma ado jodi an kato do wari ganma da dossier on be hosi ma dalila man do yobbe do yobama bo lewru amma asinyata seto bo hokki ma hunde kama hunde man ka jota ka warti normal mo wara ta ganma ngam asinyina mo direji man do wodi ko taskata ngam andi to o yayi juude mere asinyinta mo o yaw hokka man den an bo asinya en non bo hasinyo go man bo to wodi mo buri hokkugo duddum kankon be artirta be mako be artata ndawo do ka waddi borno gas amma do waddi bor chapan e joy ni ka sebe yerba mo borno gas sera be arta be serva mo bor chapan e joy wa annabi sallallahu alaihi wasallam bima kullu lahmin nabata bi suftin fan naru awla bihi annabi sallallahu alaihi wasallam bima kala kusel on je fudiri be riswa be haram yite on handan ku bandu man do sa taw goddo be man o tekki o fayi nda o darni nindeera be man o nyibi ci'e be man o sodi motaji saler ma kuma o memata ngam dume jo e hebata gal haram man do kanjum buri wato duudi o wala haje saler ma kuma goddo wadan duubiji meme saler ma ko wadi ngam je haram do heimo be man o humtata hajeji ma ko anda an ka do mofta haram jitan haram jitan a boftata an kam to irin be do ko be tori Allah jabintabe eto ayi ha ferdi mabbe do yaha bo anda do wollanjingo on Allah do lanjina be dargal Allah nangan be tutan boko be nyamido be tutan ko be nyamido takko daba hande ka ayya to be nomi goddo wakati man be yata wadina mu barka den bo hayo go wadugo barka man do boko mo jopal yaran dukkan mako mo yarata am velo mo yarata mbewa mo yarata ko andi fu kanko bo do jaba do fu haram ha islam kam to be nomi ma be hokki ma poste de responsabilité fere wakati man do himbe wara wazine wayne e a anda jotta do be hosi ma be yowi ma do jawdi ummatore dum amana on bo be hokki ma a anda dargal bo Allah jamteti dam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi onon pat on waynabe Allah bo jaman ko mo jopato gaynanteri mako hudu Allah der kugal ma do man do to goddo huwi yende to timmini kugal mako be tuhumay mo be ngui ka be kodume to yende man on kadi on warata on wadina mu barka kai barka amana Allah yo wani ma do a jippini wala mo sinki be hala ma sam to barka to amma hande kam to be nomi ma badina be ma be saru en ma kambe on warta do khutba ma to si a anda ko a huwi gam ko wande be jippini ma anda ko a huwi tata wara huwa kugal mere e nayi wayne do fu gaddo no sali ayi ko mofti daci en danna ibe motaji pado wadi to an bu a habda kadi atida an bu a maha horema wato gal haram kenan irin do to a huwi an bu to a vi a wati kulul Allah aku abirne ma a huwan banano Allah vi den bu a jippa de ko sari ma anyi bay vi a atumo merejo wala barka na hado hokimo poste de responsabilité o huwi ha utimini koko o wurtini wallahi dikkana ma banni ngam to alari ngomna en annabi sallallahu alaihi wasallam wadi ha dawla mako wakati wadon no yedi habba o wato o yedi do pat wallahi taw ngomna fere timmina kugal mako wallahi sare ma o wala
limsema gotel fere mari dan bon da ce da ummato da fadon ha jude mako amma ngam kunun Allah warbe huwi nunnun man ha bi dilli Umar ibn Abdul Aziz wakato don no khalifa sai goddo fere biyata mo do wari mayugo sai goddo fere biyata mo ai khalifa awadi aibe kita dede ko a huwi do patni dede njawdi don no haldi do patni amma laurde wala ko accani bikkoy ma sam nda ba do maya jotta ko accani bikkoy ma biyata e dikka na mi dillami acca bikkoy am de talaka ku mi accinai bi haram e kambe man bo gedal je Allah windani do be do bo ngam na ngam mi may on be hebata ko mo do warda be gedal mako do mi moftana be jawdi haram dargal enye darda be mabbe ha yesu Allah amma daga ko goddo habata pat taw acca bikkoy mako der bone der talaka ku ni kam o hawrana be haram be halal pat o accina be den bikkoy man bo ha ayatu o mayi bo be jitimo be numata mo masa kunta wajina mo doa den bo piti patama pat an kadume ngam ta be yara no bone bawoma to jotta ka bisimna acci be der dawla amma be jitima doani a hebata an bo to bro malaikan bo piidama ado yida be jangada to dalila majum annabi sallallahu alaihi wasallam yata wakati mbayrari do do mari barka wakati man do a umma kadi ado dudina doa wakati man den obiata wa mashrabu haram ko o yarata ma dum haram ko o bornata ma dum haram den bo o tekkiri be haram bo do fer to alari tekkuri ma ko ni a andi do kam haram on tekkini mo na halal kam to on obiata noy Allah jabinta o do noy Allah jabinta mo misalu on jotta payi famugo jotta a jangay ko premier sama jangay sakunta secondaire ma den be langsi recrutement fere be vi be do mari haji medecin en den medecin do buje se kata himbe den an man fa wari a vindi cv ma ayari an ka lettre motivation tan a vindi ayari den a wala formation ko gote ecole man ma jangay sakunta formation kam gal to be to kata be ho ama no be ho irtama gam gal a tokkir ma do wala no be ho irama ma go wa janga e kon mata on sakonta formation dofta den bo bi a wari an bo a sekani be no a sekirta himbe mo on ma yerda ta yo a wara sekamu o do andi a wada formation a jangai wala formation fi rasul den o wara wala a sekamu a do kan andika to mbarti hore mako ngam andi do kam to a sekimu ni ambari motan dikka to mbarti ay o do andi kan kon bari hore mako dalila majum wakati mbayda do wakati subu ndoro barka den o bi wa ta ka kon suhuru wala bi jur'ati ma'in annabi sallallahu alaihi wasallam biyo mbayrari do tabita ko be wo bande ndiyam ngam mbayrari kata ta abiya yo seto anyami a hari kan jon mbayrari a bana no en tammi darugo sumtugo bo na seto anyami a hari dum on mbayrari a umma a heba ko da dibinore ma wore a mukka a mbayri a fotan be mo ummi nyami hari to dibinore man wala bo a heba ko ndiyam a voba do man fu am bayri a hebi mbarjari mbayrari ma sakonta ma goddo fere viete kanko to on bayri do do mata estoma ko ma o famata to a umma ko dan ndiyam gulda mon a yara to a yari ndiyam gulam do a tawon an nyallan da ananta don ka ananta veru den ko a famata ko ko ananata wala ko turrata ma to na wai sai to a ummi a nyami a hari to a ummi a nyami a hari den a wala problem do man do fani'ima amma to wala ko anyama ta boto do man do ko ndiyam a umma a voba ko dibinore a umma a mukka safa a hebi mbayrari ma on annabi sallallahu alaihi wasallam yata tasakharu walau bi jur'ati ma'in annabi sallallahu alaihi wasallam yata on bayra ko be wo bande ndiyam amma ko buri bo annabi sallallahu alaihi wasallam yata attam dibinoje dam fa an abi hurairah yata annabi sallallahu alaihi wasallam fi ni'ma suhuri mu'min attamru ma dalla be mu'mini jo mo bayri be dibinore kuma be dibinoje a umma dakka dibinoje ma waydi a yaran diyam hada timmi a hebi mbarjari mbayrari den o wi wa yustahabbu ta'khiruhu do yide bo goddo sabbiti na mbayrari mako mbayrari man do a munya to bulol badi ngasugo ko be 30 minutes a umma a mbayra wakati man a buri mo mbayri diga jamdi tati ngam modi be fere kam ma vi mayo on mo mbayri wato diga yebre tata pre do nastai to do kam o nyami nyamdu jemma tan amma o mbayrai bana goddo umma diga saka jemma o nyama
uvia kan ko umbairi to doka anyami nyamdu jammatan amma nan bayrari hidde ko ko anyami ko mako awadi nota inde bayrari kam seto yebre tatabre onasti on wakati man katu anyami do on be vieta ambairi ban anas daba ma daga anas an zaid ibn thabit qala tasahharna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thumma qumna ila salati qultu kam bainahuma qala qadra qira'ati 50 aya anas jabi hadisi daga zaid bin thabit zaid bin thabit bingel sari annabi jo sallallahu alaihi wasallam ubiata min bayri bi annabi jo sallallahu alaihi wasallam den ba watan min yahi min juli sai anas dama tamo hakkunde bayrari mun be julugo subah kam no on ne bugo hakkunde maji on o viata dede ko goddo wawata jangugo ayaje 55 mana wakati min timmini bayrugo be wakati min dari min no jula subah dede ko goddo wawata jangugo ayaje 55 to do man bonayi kala ko moji barbe hunduko mako goddo fere aya 55 do foti o janga dum der minti 10 fere der minti 15 to do man hakkunde majum mana wakati timmin tambayrugo be wakati ayata subah wona hakkunde man do minti ko 15 e amma do man bo bi aka yo a sai a acca nyamugo man diga be diga wato bulun ga sai a ngam annabi jo sallallahu alaihi wasallam bima to goddo ummi do sumta den o timminay sumtugo mako nani be do nomina to o timmitina to njaram on o timmitina mana ambayri atimmini aho indiyam adon ado voba se be fuddi nomungo annabi jo bi tata adarna timmutunun diyam man ko gari on a fuddi yarugo atimmitina den be do nomina annabi jo bi atimmitina ko nyiro na fuddi nyamugo be do nomina annabi jo bi atimmitina tata accu ngam dede ko anyami man do kanjo buri dudugo ko litti bo kanjo buri famdugo a fama bo do ngam tata bo aya seto be nomina aya serva bi ay be vi yo annabi jo bi atimmitina a annabi jo bi atimmitina do kam to a fuddi nyamugo on to a fuddi nyamugo atimmitina on be do nomi be do seten den bo wande do je nomin gon to do kam atimmitina ko dum gari ko ndiyam ko nyiri en non bo ko wato ko sa'i den wan ibni umar qal kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mu'adhdhinani bilal wa ibn ummi maktum ibn umar abdullah ibn umar rubiya annabi sallallahu alaihi wasallam ulati wa umari setino be didi bilal ibn rabah be abdullah ibn ummi maktum fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna bilalan yu'adhdhinu bil layli fakulu washrabu hatta yu'adhdhinu ibn ummi maktum annabi sallallahu alaihi wasallam bi ande bilal kam o do setina jemma on to on nani bilal do setina tata on darna nyamugo tata on darna yarugo ha seto on nani abdullah ibn ummi maktum do setina to kanko kam nani ma o bumdo den bo o setinta seto be vimo wakati wadi on accata nyamugo to den bo zaman annabi jobo setina go man kan don je aran on be nominta je didabre do se be setina non to amma do bon modibe viata ta awara asakla himbe ni saluman ha awoni man do kambe setina go didabrem o nominta aran do kambe nominta to ta awara ayo avia yo an kayan kam accu awada sunna awara asakla himbe diga ngam dinna ya umma anomina ayro ka asakla himbe fere godo fere darna nyamugo alhalbo vetai to modibe viata ha do kam ko mo jo pat andi wuro mako andi fatude mako to ha wuro mon ko a ummi ma a tawi yoka be ka setinango arandere do simple be setinta idabre on be nominta to do ka ha toy pat on fu on lata bandima e to on ummi on tawi yo a aran on be nominta idabre bo je simple be watta to do man bo on wada ngam dume himbe arti vowi do ka saklata be amma to ni a andi himbe vowa himbe ka vowi ha do yo setinango idabre kan don be nominta den an bo a wari a nomine diga aran kam to do ka sakli himbe tata a wada bandi den didabre bo biata ta'jilul fitri sai yawnugo jaram fa ansah ibni sa'd radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalul fitra o biata yawnugo jaram
gam sahl ibn sa'd o vi annabi sallallahu alaihi wasallam vi himbe sedata ko be khairu fannu be do yawna njaram mabbe mana to nange mutini to yidi be setini to yidi be setinai an kam ko ajogi man pat mukkutan ngabbe vi ma seto be setini a to nange muti be vi ma to nange muti atabitini nange muti sikenan gam atawon burna fu do reena seto be setini den wakkati fere bobe de setina minti didi bawo mutugo nange man den ma har an kam to be yima ado sumta ba ko be setina man do ya ko mojo fu do larama wato wonde ma do haydina be a jotta kam be larata ma do kam don anda ko dum an kana andi ko huwata to nange muti ni an kam ko a jogi pat to ndiyam on ayara to dibinore to do man bo amukka ko ma ko en vowi sumturgo be majo ngam an mo sumti don bana julde won mo juli ha aran wakati buri mo juli ha saka wakati mbardari be daraja fu eno non bo mo juli ha saka wakati bo buri mo juli ha ragare wakati mbardari be daraja to banni on wato sumtugo bo mo arti sumti man do kanko o buri mo sumti daga bawo kanko bo mbardari be khairu annabi sallallahu alaihi wasallam bi dano bi wastati'ul muslim an yufira qabla salati wa ba'da ghurubi ala shay'in khafifin dan annabi sallallahu alaihi wasallam yata goddo wawan bo juldo wawan o yara bako o jula mangariba ba o mutugo nange do hunde famarnde o bi tamaratin ko dibinoje aw jur'ati ma'in koma wo banden diyam wato be bima asumta do tatani awara a jula mangariba wala ko amuki don tan be yidi bima amma goddo fere mo de famay kam kam bako be setina man do so biya be garnisina mo table mako da salat gaddo da gari gaddo da follir gaddo da gulangel gaddo da gulangal gaddo to abi mo no bema ayi be bi asumta ton hidoko ya jula mangariba e be bi asumta amma na a joda a nyama a hara a asumtu go man do kan jom imma a vo bandiyam anasta julirde ko a dakka dibinore anasta julirde ko a dakka banan ma anasta julirde gaban nabi sallallahu alaihi wasallam kanko to nange muti so to dakki dibinoje tawon anasta julirde ko ma o vo bandiyam to dibinoje wala anasta julirde to an man fu banon be vima na way a joda a nyama a hara den bawton bo a wara jula gam atawon bo to a jodi a nyami seto a hari a warta jula mangari ba bandu ma teddan wakati man bo abiyan atto asimta sedda bako ayi tani isha inasti bi setini isha ayi do bo asabbitini to dalila majum be vi asumta do hunde on famarnde den summa yusalli al maghrib den o wara o jula mangari ba summa ya'kulu ba'da zalika ma yasha'u den bawton kadi o wara o nyama ko o munyi pat mana to asumti imma be wo banden diam ko ma be dibinoje a wara a juda bawton to a wurti a hoti wakati man kadi a joda a nyama ko amari haje fu don be numfata be wato sumtugo an anas hadith da jaba daga anas qala ubi kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam ulati yufiru qabla an yusalliya ala rudubatin ulati o do yara wato bako o jula mangariba do rudubat do rudab rudabat do rudab wato dibinoje kecce o nyamata fa in lam takun rudabat fatamara fatumairat eto dibinoje kecce wala bo to dum bo so jakka dibinoje kadi irin jen mariya do je jorde do kanjo o nyamata ay ndi atun kanani matun biri mata dibinoje man kecce man don to kecce man do to don be man annabi sallallahu alaihi wasallam sumtata eto wala bo se o dakka kadi jorde man do ngam kecce man do buri jorde man do vitamin buri regenerer go goddo wato vitamin ji mako habban du pat en non koma hasa hasawati mimma'in eto dibino je man fu wala annabi sallallahu alaihi wasallam se vuba vuba den diam den kadi o wara o tula mangariba den bawo ton to sumti je yeso boka do addu'a indal fitri se goddo wada du'a kadi wakati o sumti man do fan ibnu umar hadisi jaba ma daga abdullah ibnu umar radiyallahu anhu maqal kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza afqara qala dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah abdullah ibnu umar bi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam to so sumti so wada du'a o biya dhahaba adh-dhama'u don kadilli wabtallat al-uruqu dadi bo hecci dinama den wa sabata al-ajru insha Allah majaribu tabiti to Allah muy ni ka hado to alari singa du'a man
be fi'lu madi annabi sallallahu alaihi wasallam hutinyiri hado to kanjum wadi du'a man do na bako asumtata on awatta sai to asumti den awada du'a ndiyam ona do jogi sai to awobi ndiyam man den awada du'a sai to dakki dibinore man den awada du'a ko ma to dakki ko ajogi man den awada du'a ngam annabi sallallahu alaihi wasallam sai to udakkino den o wada du'a den to awadi do bo atokkitinan be hajeji ma pat ngam don der wakatiji Allah jaban ta goddo du'a je mako annabi sallallahu alaihi wasallam wakati jabe godwa ndara gari jemma wakati bayrari jemin limtinoko en non bo to goddo sumi wakati o sumti do man futo o wadi du'a Allah do jabana mo du'a mako e banni bo hakkunde setinango be darnango to be setini bako be darna man do do man fu adudina du'a wakati man na way hakkunde darnango be habbirango ambe fere bo do wada taw la dan to habbiri to darni liman to habbira na hande kan ko do juddari wada du'a a a hakkunde setinango be darnango manato be setini hakkide ko be darna do ado mari tan wadugo du'a wakati man du'a man bo do natake en non bo wakati asongomri u ata to anandi asongomri u i annabi sallallahu alaihi wasallam yata awada du'a wakati man do fu wakati mustajaba on en non bo wakati yende tobata do man fu wakati mustajaba isakunta ma to kodo on wadani ma du'a do man fu do mari mustajaba e banni bo to saaro en ma wadani ma du'a do man fu do mari mustajaba to ndado pat wakati ji mustajaba on ni kan kodo duddina du'a kadi hidde ko waro jula mangariba den je yesobo biata kaful jawari wasiyanatuha amma yatanafi ma al siyami deno biata goddo nanta terde mako be ko yarata mo gedde fan abi hurairata ngaba di se wari daga abi huraira radiyallahu anhu qala qala an nabiy sallallahu alaihi wasallam man lam yada' qawla zuhr wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu abi huraira biata an nabiy sallallahu alaihi wasallam bi on mo accay kongol fewre ndaw do suma amma accay ramto go fewre pewe kam be do andiri mo pewe ha ma to waddi kubaru wade ma wala mo jabata se to goddo fere wari wadi tabitini wato kanko kam sinato o vima Allah goto fu a jabata to irin do to be andiri goddo pewe nden bo lewru suma fu darnata ko pewe mako nden bo accay hutinir go fewre to annabi do biata yo Allah wala haje o acca nyamugo be yarugo mako ni kan to asedan fewre imma ngam ha tribunal on be dilli ngam be yobima aye a hokki fo témoignage koma hakkunde ma be wato client en ma on ado fewabe ado zamba be der filu to do man do annabi sallallahu alaihi wasallam viata to ni goddo banni o woni Allah wala haje noy o acca nyamugo mako be yarugo mako den bo atawa wakati sumai setan di patongama be mabbi dammude yite pat den be mabbi dammude aljanna wakati man aton burna fu lortani Allah hatta je attino jurugo fu lortani Allah je yajjitino asigun alquranu mabbe fi lortani Allah amma be man atawon wodi setan di fere der himbe atawon der lewru sumai man do gedde man fu o luncitay atawon wodi mo jenata der sumai wodi mo fiyata chaata der sumai wodi mo yarta bal der sumai kala gedde be haji do para tawon wodi mo watta dum der sumai to o katayi goddo wodi banni o woni kam nay kam kon sedan man ngam sedan pat be tongi be den ma atawon wato hakis sedan di man tongama ko haabe fu do sinka to lewru sumai dali e be ma dum mabbe yahata ko jamu barbo biete dum man yahata ni kam yanda juldon do yara bal man nam yanda kambe fubi resinka biya ma dumo man wali ay selo mo jira madam ko mo jo pala no resinka baba ci sa ci e gedde pala taw be resinka non ngam dume setan ji tongama ko mo pal lortani Allah to amma ba su mai bo sa to activite di fur itikadi yo katam barji ma jo ta kam dumo man do yaha badde ni jo do hewa babal sare tata ma do hewa to alara to ni antam gedde ma adarna dum der lewru sumai amma bawo sumai bo alorta do yedda Allah kam anda sumai ma jabaka ni kam Allah are wata kam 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 do yedi der sumai amma to sumai sari ni o mai sike na fudda mo yeddugo to ni banni a woni kam anda sumai juma do pat jabaka gam no goddo fondata
o anda sumai mako be julde mako be jangugal qur'anu mako je wani der sumai do pat jaba makam no wata nane bako sumai ko dun no yedda Allah den o tuubi ngam lewru sumai den ba o sumai man bo o tawi gedde man je wata do pat o luncuti to do kam alama on holli ni sumai je mako be ibada mako wani der lewru sumai man do jaba ma to ni banni on kam to do man ka beddu tidal amma to ni an kam lewru sumai on adarnata gedde den ba o sumai a fuddita kam to do kam wodi ko jami hando hado dinama to to ni an kam der lewru sumai a tata ko adarnata ko gedde to Allah wala haja adarna nyamugo ma be wato yarugo ma wa anna bi hurairata radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ruba sha'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wa ruba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar abi hurairata bi ta annabi sallallahu alaihi wasallam bi duudi heewi der sumai sumobe wala ko wodani be illa velo o nyallan sumo ko kanko fu bana ko moy amma daga sumai mako man do pat dum dume on o mbari hore mako be velo tan ngam dume o daytay gedde ko Allah har min pat o daytay ndabo o yaray ndiyam wala ko o nyami den o mobi de be yalu mako amma sumai mako wala ko wadi ngam gedde fere don jew accay to annabi jobi duudi heewi sumo be fere wala ko wodani be illa velo en non bo duudi heewi nafo be fere kambe bo wala ko wodani be illa somri illa tampere nda o wadi nafo ko jemma kam o nafi tanko fu de ko qiyamul layl on wari julirde o nafi de beddi man en pat amma wala ko wodani mo illa dum illa tampere ngam dum en niyama ko vodai an niyama ko labai tanko o wari o nafido ngam be manamo to be yollima himbe wari nafido be wata mo der man don tan haje mako koma ngam himbe viya kaw ka nangam Allah wari ngam himbe viya tan ta worulo ka o tiddo konde pan min nafidan be mako to nani banni ni berde mako sey den haje mako bo humti to ka anda riyana sin der kugal ma kala ko a watta ngam Allah pato ni kugal Allah on kam labbutunu an niyama den bo wala ko yali ma ngam goddo yi be yi ay pat wala ko yali ma ngam hander ku gadde wal man do wodi ko doli a wada der jama'ari do ka himbe felata ma jotta ayi bana julugo wakati nayi do kam annabi vi en mofta julirde en jula do kam kam awari a juli der jama'ari ngam himbe volu ma do ka wala ko yali ma en non bo bana hijju gami be na andi foto tiri be ma ha hijju himbe dudbe den bo voli do ka wala ko yali ma ngam wala no hijjira fere ma wala bo no awara a julira julde farilla fere ma amma ko larani nafi hunde or ko a watta ko Allah wato umrai ma amma ana do wada ngam tefugo barjari to do kato awari wadu godo labutunu an niyama to yidi himbe larima to yidi himbe larai ma nane ma nangam mabbe a wadi amma to ngam mabbe on a wadi darangal to Allah do warjita himbe anto adille Allah biya ma a nane ma nangam a wadi yayi ngam himbe on a wadi yaw ha mabbe kadi be hokkama barjari ma hande den bo wala mo mari barjari wala mo mari zunuba wala mo mari yite wala mo mari aljanna den bo de himbe yima mani ma man do yahobe yite don kambe mabbe waway faddango hore mabbe yite man den bo de go a jokkalbe on yaada yite man be mabbe ngam dume an niyama la bay kanjo wadi atawan rewobe jur dargal hayite ko wadi an niyama be la bay nane ma o wadai ngam Allah o wadi ngam himbe manamo o wadi ngam himbe viya hala timmi diga wakkati himbe manata ma man do ni an ka hebi barjari ma timmi diga wakkati himbe viya ta man do ni an ka a hebi ko a yidi hala timmi nangam Allah nane ma a wadi amma to ni ngam Allah wadi kam to an on kadi Allah wardi titanya lo mari dargal den je so bo biata aljudu se sahu wa mudarasatihi alquran be dun go jangugal alquran fa fi sahihaini wadi der bukhari be muslim an ibn abbas daga abdullah ibn abbas daw miraw yertube ala bi kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam ajwad kana nabi ajwad an-nas bil khair wa kana ajwad ma yakunu fi ramadan hina yalqahu jibril wa kana jibril alaihi salam yalqahu kull laylatin fi ramadan hatta yansalika ya'rudu alaihi an-nabi al-quran fa idha laqiyahu jibril kana ajwad bil khair min rihi al-mursala abdullah ibn abbas bi an-nabi sallallahu alaihi wasallam lati wato mo buri komo je pat sahu der lewru sumai
wato sahu mako don bana hendu on je be yofi yotta hendu en fofata do kam mon hebata gedal mako ko mo paddo heba gedal mako wala goddo mo faddine goddo fere fofande hado to an wato abdullah ibn abbas bima sahu annabi jo sallallahu alaihi wasallam buri hendu en fofata do mo wari paddo hokkan dum tan den bo to wati jungo mako haji bado ko wurti pat ko onokki pat do hokkama tan o wata ta ko jungo mako haji ba o lara pièce jaune hokkama ko ma do andino classe li cede mako o do andi a 10 000 woni o do andi a 5 000 woni o do andi a 2 000 woni be 1000 francs woni be 500 woni tikenan to wati jungo mako tikenan itta 500 hokkama nani ma do andino classe li cede mako to o rati o itti 10 000 hokkima bo ato do fofa dodo ba goddo fere yima goddo fere ko don wari den do wari hotugo goddo fere se wari rondani mo posa yari mo tasha dofti mo tasha den o do man de wari hotugo beta ah muyu muyu hamio kama hunde fere den cede aji ba makobodo andi nani man o classe ridi to den der cede man do bo dollar dum den do wadi jungo mako anniya mako ita boro hokka odogo se jungo mako jilli a dollar woni o itti 5 dollar o hokki odo man o lari o dum tiggi koppi do yettamu kanko o famay sam o wadi ni a jungo o wadi ni o lari jungo woro so toy 5 dollar nan da nan guldum fuddi wutuga bandu mako o do fofa do do o do te mo ko yaza fiata non yetta ay anda ay mi wofi wallahi 5 dollar mi hokki mo yetta na mero tiggi koppi do yettama do to an kam hokku ngam do man on jema ha dar ngal ja hokki man do kanjum on jema e dum on kadi ngam hokki goddo duddum ngam annabi sallallahu alaihi wasallam biata der ko allah hokki ma paddum on jema ji anyami ji anyama ni reduma do on jema limse a borni wati ha banduma do on jema be ji a hokki sadaka fi sabilillah do on jema amma wallahi ji a sigi ha kofre ma do na dum jema dum jeronobe to kon annabi sallallahu alaihi wasallam biata on buran yidugo njawdi ronobe mon dinin tan njawdi mon sabu mbeta noy banni bo beta e ataw ko mojo pat ko habda ta pat ta atta bikko mako der bone amma kan ko wala ko taskani hore mako sadaka fi sabilillah wala der maju balluto go der dina wala der maju amma bo muftani bikko mako kam ngam dume tab bikko mako yara bone dar ngal o dilla o taw ko ko o mufti dan to ha duniya on bo jabata ko banni amma dala ira bo wala ko handani hore mako to dalila maju ko a hokki do ko a hokki sadaka halaw Allah do kanjum on jema amma ji a jogi do kam wallahi na dum jema da fotti cede man don haji ba mafu amma wallahi to a yitta ya hokki do man do na dum jema mure to do amma ya be dilla ma yugo be yitta cede man fabi siga sira sikena to duri man ni be sodina makasa be yoba himbe has wasin ta mahabire eno non be yoba kor biyar jiyar ta mahada timmi do wonta na wawata nyam go der man litu dum kam pat jeero no wonta den bo wane goddo fere bo wara hokka be shawari bi ay baba mon don no mari dalila amma o jaggane dina usini on laran der jawdi o acci do bo on lara ko on wajinta mo kanko bo ko hebi tan barjari ko man fiya kanko na don no yeji na ko waji daga don no yeji man do wajane hore mako ah minen kam ronne amin tan amma baba kan kanko andi den bo an on tefi cede man der pewol der guldum der nyibre wala obstacle jiji ayide be man pat amma ko handani hore mam amma ya acca ni ronobe je yeji jita ma bawo baddi sedda bawo mai jama to goddo lata wato o sahido to ka ko nan der sumai fu ngam annabi sallallahu alaihi wasallam biata ma hikima ko woni der sahudo bo amartan berde mo wanyi ma fu mo wanyi ma fu to hande a hokki mo jango a hokki mo wallahi fabbi jango yidete kanjo wadi hikima ko allavi wato itta zakka do wondo ko wadi ngam wato hasada ko woni hakunde talaka jo be mardo do man to do hokka be zakka do man do hasada ko man sottan to banni bo ta do dina sahu do man fu amartan berde goddo on mo yidama hande a itti a hokki mo jango a itti a hokki mo data annabi sallallahu alaihi wasallam himbe fere wari silmi nasti islama do pa nabe ka fay be sahu tan goddo fere wari annabi vetta ya rasulullah ya o tammi annabi vetta annabi jo hokka mo ay o biata mo gelo do nya bawo ko sedo kam dum je baba ma na annabi biata kay na je baba mo biata to hokkam kadi annabi biata ye hokki mo gelo di be hokki mo gelo dum man wadan temere annabi biata wari fanto biata he ayyam annabi biata beddi
beddini mo o yotta fanta o biata hi ay annabi biata beddini mo geloji temere tati o hotay be mako biata wallahi mere asen kunna ta gududu useni enen pat en nasta islama dalila mako be no pat nasta islama dalila dume sahu annabi jo sallallahu alaihi wasallam al manfu awan ben jawdima a estak mone juddo fere o nasta islama man amma wawata ngam dume yernde sati kuma do yi atimman kuma shedan do ina na matalaka kutum fa itiya hokkini shedan biya makai to awari itiya aita na hokka shedan mara numtina mashantie mafere kuma projet mafere je amari shedan biya makaiya da shantie ma do ma timitina tana ita hokka berro sibu hunde ma kuma numtina ma hunde fere je aidi wadugo pat ngam dume tata a hokka den bo saraka bo do so ine masibo tum masibo tawite dudun saraka alara to dalila majum annabi sallallahu alaihi wasallam olati mo buri ko mojo pat sahu der lewru sumay den bo goddo bidina jangugo alquran ngam lewru sumay nane ma dum lewru alquran den o biata ma annabi sallallahu alaihi wasallam olati der sumay o don no bidina sahu wakati wato o furtata be jibrilu ngam jibrilu do wara ha mako hakala sumay fu do wara be jangida alquran be mako en non wa min aljudi don der sahu man do bo ifdaru saimina yarnugo sumtingo sumobe walau ala tamratin obi koda be dibinore on an kam aidi yarnugo aidi nyamnugo sumobe amma wala dalila dan no gastan amari dan no gasman do asoji dibinore ma haya sido awari a hokki goddo ko didi ko a hokki goddo gotel do man fu do mari barjari den bo annabi sallallahu alaihi wasallam bima undero to ayamni to ayarni sumobe Allah do hokkama barjari mabbe den bo hander himbe asumtini do wallahi goddo fere kam sumay mako toni irin sumay ma on kam asuman dubi sappo fu amarata irin barjari mako ngam bo o buri makulul Allah o walojo Allah den bo o buri ma imana ko mako buri jema den bo awari asumtini mo irin barjari mako kanko on Allah hokkatama ngam dume kanko buri makulul Allah to ni kam afe an kam to ni tum awawan asumtina koda himbe chapan tati on den Allah hosan barjari mabbe pat hokkama do man tan mahi ayma atawa wato goddo wawan lewru sumay dungum o yarna o yarna wato o yarna wato on dru sumobe amma watta awawan dungum tum abiya himbe wara sumta hama fa dilla arabin to alari no be jagginta dinaru to alari ko be wadata goddo hosa alkawron kan ka diga yende aran sumay har ragare sumay o sumtina himbe on tan o andima o andama pat be sumtina matam awala haje wotu gasari ma nyama to hado man fu awawan ko ndei pat de hiri pat wato a defina himbe nyamdu to ni abe dalila a defina himbe nyamdu irin nyamdu je an man fu asumtata be man irin je ma an man fu asumtata be man an man fu to aye ha goddo to o hokki ma irin man do sunete nyamugo irin man be do yidi a wada na wa an kam a joyira Allah an kam to kikide wadi table ma ka to wari be yurni gertode don liddi don salat don buyong don wala ko wala amande anani yo sumtungo sume be do mari barjari se a harnani be wato gari be makala waddi mo joyrata kadi mo joyrata dum jema on je a hokki be do kan don jema man hokku be do ko an man futu be hokki ma an man fu sunete nyamugo ko wadi an tam am moddini table ma amma bu awari wato a domini je mabbe kam an man a domina le jema am moddina je mabbe am moddina je mabbe den a domina jema do manan buri amma ka anyama kocop dan an bo awara hokka be wato ko amari haje pat do rotata ne wada banni to to abe dalila ko mo je pat wada deje ko islam ka no yidi to a vallitan gallawol Allah do a wada deje ko to himbe yi yan e bana wodo ka o habdi misalu an ka wala sembe a wala sembe sam be do andi den a wari asumtini himbe be makala be gari man be yan e wodo ka o habdi de de wato sem yakeji mako do ka wadi banni ko ay o habdi ma wala bana mako to an man futo be yi wato be lara dede ko a wadani wato himbe pat be tawajo himbe vian e lalle bana wodo kam dede ko wadi do kam e yaadi wato be dalila mako amma himbe lara
kam mon wadi dum de do be fi ay gum wayno don kay bana wayno don ni wajana himbe banni ay kan go buri sembe do ma to dum adum yaay ni sa do adum mari an ka wala sam den asoji dibinore ma asoji dibinojo ma je 100 francs awari akki goddo di be bane o do ka habdi ngam wala ko mari kan ko man dibinojo 100 francs ma dum non tammi jeji na ko jeego na ayti didi akki goddo fere bo didi an man ma sumtiri be didi habdi fa an zaid bin khalid jaba ma daga zaid bin khalid qalo bi qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man faddara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi zaid bin khalid o biyo annabi jo sallallahu alaihi wasallam bi on mo yarni sumowo o do mari irim barjari mako tata bo avia yo ay enen sumata do pat barjari amin fotan wallahi barjari amin fotata barjari amin do burdo tiri goddo fere buri goddo fere goddo fere buri goddo fere region fere bo buri region fere pays fere bo buri pays fere annabi sallallahu alaihi wasallam yata yo mbar jari sumero do yada be dede torramo to tan ga extreme nord mbar jari mabbe fu jata ko be kurmi hado nan kambe kam nange man kambe on mata tanange man en non boto adilli europe bo atawan yo bana france angleterre allemagne angleterre allemagne do bo kati fere atawan kambe ka ha 22h be sumtata den bo diga 3h bulon gasi manabe do suma diga 3h be sumtata bo se 21h 30 22h na kambe kam nange man buri jitu go kambe fu mbar jari mabbe buran dudugo en gato a sendi 24h man a tawon yo ko da nange man buran no jemma man dutugo burata be 1h de tan amma kambe kam a tawon de 3h a 22h resuma dem de 22h a 3h on wakati nyamgo mabbe ay wakati nyamgo man do kanyo buri famdugo to banyo wato mbar jari sumedo do yaada be dede torra on yari mo woni ha 2h mbar jari mako wonata ko be dede be woni ha be woni a kurmi to en non bo onon wombe ha wuro gotel man do bo mbar jari mon fotata ngam kulul allah amina gotel imanu amina gotel himbe fere buri himbe fere tan don to asumtini himbe jurdo der mabbe wodi goddo fere mo burima ngam kanko kam sumay ma ko do to a hebi je sumay je lewru sumay man dungum an tan ko do man ma heima ko do man heima bana nabi sallallahu alaihi wasallam abu bakar imanu abu bakar buri jo ummatore do cuk cak Abu Bakar fere mako imanu mako buri jamin tak to jota hebi asumtini irin odo jota do man tan hi ayma to dalila majum wato tefugo aljanna do tefira aljanna do gallabi atokir tapangam tata anta adoga do julema do nafe ma do jangugal qur'an ma biya do man tan hi ma kai a anda be dum Allah nasinta ma aljanna ngam anta fere goddo fere anan nasinta mo aljanna do ngam dum o don no enda himbe o don no nyamna himbe o don no yarna himbe goddo fere bo Allah nasinta mo aljanna do ngam don no zura nyawbe goddo fere bo nastan aljanna do ngam don no sona sompo goddo fere bo o nastan ngam nafe mako ko mo jo pabbe no nastirta aljanna to kala lawon gol be bi man dado to a huwi a nastan aljanna pat to do man do solu wadu goddo ngam a anda be dum Allah nastinta ma aljanna do dono biata ziyadatu ta'abbudi fil ashr al awakhir se beddugo dewan ha sappo ragareji fa fi sahihaini wa rihab bukhari be muslim an aisha radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha dakhala al ashr al awakhir ahya al layla wa ayqadha ahlahu wa shadda al mizara goddo tiida ha sappo ragareje do bo o bedda tiidan o bedda wato dewal mako hander majum gam aisha bi annabi sallallahu alaihi wasallam ulati sappo ragareje do to nasti o do yeedina jemma jeman pat o do finditina iyalu mako e non bo o don habba bo wato taga fere mako mana o badata ko iyalu mako o badata ko iyalu mako mana sappo ragareje to wari a tiidan gam a anda de goddo on sumay ma je ragare dotta himbe jur en sumi di be mabbe hitande sari do hikka do jurbe wala da ha do limma jotta en do reni sumay man balde sedda on lutti do bo himbe fere bo don der amin do kambe bo be jottata sumay man to dalila majum to sumay man do yotti tiidu ngam a anda ndego hosu tiru sumay man do bana kanju do je ragare ma ngam a anda ngam ndego sumay je maji sa do bande ko Allah jabai amma je hikka do kan deni a tiidi a labbitini an niyama waji be ikhlas ndego do manon Allah jabata den bo Allah to jabi bonde ko hay jemma laylatul qadri do bo inde ma wona der liste himbe mayata a anda ngam inde laylatul qadri inde manon Allah watta budget ji ma ko pat himbe riskata pat liste mabbe don himbe taata liste mabbe don himbe mayata liste mabbe don himbe bangata liste mabbe don bikkoy be danyata liste mabbe don himbe yahata hijju liste mabbe don a anda gal to inde gal liste to inde ma wonata dego der mayibe dego der tayibe dego der riskube dego der himbe bangata ko maji serata fu anda
to dalila majum en tiida en andayo lewru sumaydo dum wato occasion Allah hokki en je dabbutugo aljanna je nastugo aljanna je jabbu wato je dum go tubu amin ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala on ragare babul man inshallah se jumbare bum waram ni bulwana do ko lara ni ko wonnata sumay be wato ko wajibin ta goddo kefergal ko ma yobugo sumay man tan je do ko mi nifta dar sire man dum Allah sin do awde nambar jari o ko mi wufi walla sin do ko mi wufi walla sin do yafu en en non bo wato Allah yafu zunubaji men mabbe men Allah beddanbe ben wala Allah wadun be dalila mabbe nyamande Allah ko be dalila no be yobira wonbe a haya Allah ko be dalila no be marjira ci e mabbe nyawbe men Allah hokku be dama mabbe men Allah yafube enen bo Allah kon timmode wonde subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.